الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. هلا إن فوتيتو أودات تفسير من دعه وادو دهند إن شاء الله إن فوتيتو تاي سورة النساء كآية سبوي إجوي باو إن جنب ده آية جي يوتو ده في دوندي جاو دمائي دو كهون نحاني راسين دي ريدي باو يوكو قول نعمة ده مكو دين ودا واسي يجي مكو دي hande enen en fuddoto kala subhanahu wa ta'ala dali don wallahi ya'tina al-fahishata wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum fastashhidu 'alayhinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyuti hatta yatawaffahunna al-maut aw yaj'al Allahu lahunna sabila haray si en wadanay order sumen do ko wieten innan wonde ma titre haray ko jaza'ul fahisha Windendo Jaza al-fahisha Jaza'u Dareng ayeje den konu neta Fi mabda'il At-tashrif Harai Njoddi Sinama do fahisha Kwenye tenko ko Koko boni Konu ko fala do fahisha konu ko zina njoddi zina fewndo sariya on fuddono ide ngandi bay l'islam on fewndo l'islam on ari hino jeya e nyaawoje wailide nyaawore zina le hari su sonnaajo wadi zina fewndo l'islam ari pet hari ko yonade e suudu si sede be nayo hebike wonde ma o sonnaajo do wadi zina ko yo woni ka suudu tun haramo yaltale hari ko no woni on nyaawore zina le nyaawore zina sonna jo hadisi wadi zina ko yo wonu kasudu nayo ukkodire himbe men sabu himo mari nawnare fiota nawnare de kontaminu hedditi be fiota nawnare de rabu hedditi be ko dun don l'islam fu duri de tawde l'islam on ari dari tawi ari tawi wonde mabbe alquran o jippine mum ben hari be harmina zina be harmina pe jibuy fi nyangdugol zina o l'islam on jippakitu inni hande kadi kala waddo zina siko jombado koyo mo ware zina jombado koyo mo piye ko seeda seeda sariyaji din yami ko inete kum at-tadarruj fi at-tashri' ide mari ko inete at-tadarruj fi tashri' beere den kanyum kadi ko non beere den hinande wotere harmina inna si tay woni do julude wata on yaru ha Allah jippinoy innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu gara beere den harmina yaken andi de mari nyaawoje Allah subhanahu wa ta'ala bay salama de harminde tajaari nyaawor den de wotere harminir seeda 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 fi wata wawtu be ben sonjo fi wata wawtu be den hunde don fi wata be sonjo jakam yandi hino jeya e sariya men on sariya ji di bani adama winde tadi fo ko ndu weta bimbi do be winde ka journal o sariya do hande sa zam l'islam kanyu sifala ma sanzu de hunde ko doy doy sanzu ta surtout ko himbe be buri wotu de ko ngem e mudu hino jeya dum don zina o sabu en ni wonde ma do fahisha ko fana do ko zina zina on o harmi niraka none goto bi mana o harmi niraka lette gote hari on tuma si gorko wadi zina si ko gorko worbe si wadi zina koybe darne be aybine koybe darne be aybine be yenne be wade feji din fo si ko sonnaabe be wona ka suudu harabe yaltali ko wi atebe jillodira aybe be ko ndo won nonu ka sariya ngari on tuma non bay sariya on nebiti ha jama on hande kadi wutiri seeda seeda di sariya ji don Allah non subhanahu wa ta'ala jippinoy azaniyatu wa zani fajlidu kullu wahidin minhumma mi'ata jald Allah indi joni wi rewbe e worbe ben be jomba ben si be wadi zina koy be piye worbe ben e rewbe ben jomba ben si tay woni be wadi zina koy be ware aya on ilen wanda mo tawata aya mo tawata o winda hi tal qur'ana kono nyaawore makko no tabiti ash-shaykh wa shaykha idha zanaya hunnu farjumahum al-batta nakala min Allah wallahu azizun hakim hala ko ko den aya je don jangeten do Allah dali wallati e sonnabe yatina alfahishata beno ara e zina sinama do beno ara e zina hakke mako tawata zina on Allah subhanahu wa ta'ala no harminimo inni harku kambi da itoyi zina on yatina alfahishata do ko fanda yatina do bi mana yafa'alna ko sonna beno wada yatina hebi ara alfahishata zina on min nisa'ikum e sonnabe mom ben jeyabe e sonnabe mom ben fastashhidu 'alayhinna haray dabbe sede e hore mabbe arba'atan minkum nayo e modon jikam andi on ko zina on tunka der sariya
wada be heba himbe nayo seeditibe ben don kadi fu wona worbe nokkeli go hen wodi sedebe no lande inne si tawi woni gorko heba heba ki sonnabe didi dido no wawi lontade kono zina on kany sonnabe jabanaka sedeyagal fewu ko be tawata ko worbe nayo ben worbe kadi ya nayo hinafi ko worbe ben tun kadi tawa kadi ko worbe nayo julbe nundube rimbe jaka mandi kadi be don ganyu kadi wala sarti ko bebe tawa honnum ben nayobe ko bebe timmabe nayo worbe nayo tawata kadi ara honnum hellifabe be worbe nayo tawata kadi ko honnum julbe tawata kadi ko honnum rimbe tawata kadi honnum nundube unno fof ko fi honnum sariyam ari sinti nyawoje fi dandugol dameje din sabi si gollawol udditama hande kadi mo kala innay kari ko ni hebira kari ko ni hebira kari ko ni hebira yawiyay ha hande kadi on mo kala ronka andude aslimu tonidire ko wadi sari on kala katawi si tay woni bonitum jama fo son joto allah subhanahu wa taala hal finali de nyawor den bani adama ko kanko hal ko kanko wadani de sari piji buino kandere adina sari on innay hon hal finali lambe be ko piji go di tawata din din do si bonitum ara fi jurbe be boni din don allah subhanahu wa taala hal finali lambe ben allah tigri ko wiyete taji nyawor den ko ndu watte de kan andi wallati en sonna be yatina al fahishata beno ara ben ara e zina on beno wada zina on min nisaikum jeabe en sonna be mom ben onon worbe ben haray honno hanu don wadude fastashhidu alayhinna haray da e sedita gol hore mabbe arba'atan nayo minkum jeabe modon jeabe modon do yani julbe rimbe inna wadama nundube fa in shahidu sibe seditike seke nayo hebi ke be seditike haray fa amsiku hun nara nyaware mabbe ne kon jogite ben sonnabe fil buyuti ka der chuudi hatta yatawaffa hun al maut ha maydeden heba be ha be maya seni do ha maydeden heba bi mana ha malakal maut aranabe haray ko be heddo ka chuudi aw yaj'al Allahu ma alla wadana be aw yaj'al Allahu lahunna ma alla wadana be sonnabe don sabila law ko be heddo kon woni aw yaj'al Allahu lahunna sabila ma alla wadana be lawol ko faala do alla wadana be lawol seki ko be heddo ka tuudi imma haabe maya ma haanya wore de waylo sa ma haanu haanu haanya wore de waylo nyaawore de no waylo ino nyaawore de waylo no seki be heddi ka suudu imma ender imma do wona kasudu ton ha mayde den tawabe ma do wona der ton ha nyaawore sariya on waylo ma do jangube go inni jangube go jogi tafsir go jangube go inni aw yaj'al Allahu lahunna sabila ma ha alla wadana be lawol bi mana ha be heba modi ko be luttu ka tiudi ton do ha nyande goddo faala be jombu do si jombi be hada kam be yalti on sariya me lazem fami mana je dindidi imma inna aw yaj'al Allahu lahunna sabila ha alla wadana be sonnabe do lawol bi mana ha sariya on wayla ha alla wayla sariya on yore mabbe dun ko mana arano mana dina bo mahabe ba modi sibe wadi ya zina be woni ka tudi goddo hi yebi nani fi mabbe fala mabbe be jomba ma dewgal selungal ara yande gal selli ko be yantu kayas hari ko dun do woni on nyaawore ne qabla islam afwan fi mabda islam har ko no woni nyaawor den fewndo l'islam djipi keso doko nyaawore hondun ni rewbe be jonno be rewbe do woni ko jombaabe woni na jombaabe ka fuddorde l'islam hari foko goto me na sen fami c'est que en gol do wallati be sonnaabe woni ko jombaabe woni na jombaabe si be wadi zina sede be nayo hebike yo be heddo ka tuudi hañande nyaawore den wayli wo te kam andi o leere do hari on tuma jombaado e mo jomba ka fonu ka fi nyaawore se woni ko sonnaabe na fami ke jonno walladhani e ben kanyum kadi dido yatiyani ha beno ara zinao minkum e modon do ko ndu kanyum kadi e nane ko fi rewbe wadube zinaabe do ko worbe wadube kanyum kadi zinaa seke fewndu l'islamu ari hari si rewbe ben eni wadi zina hari ko be heddo ka tuudi worbe ben goy sari yawno yeta den kadi nyaawore worbe ben kanyum kadi hari ko fa azuhuma haray lorrebe be dido
haray lorrebe hari hari ka fuddor de l'islam si gorko wadi zina sede be nayo hebike ben sede be tay ko rimbe inna wande ma helli faabe numa ko yonti ya darne da in e anga wadi duguliyaga bimana yennamo duma jalkitamo duman no hari ko dum do woni lekte worbe ben kanyum rewbe ben ko be woni ka ciudu worbe ben kanyum on dum jalkite saboté kono de do nyaawori kon dum ko ka fuddorde l'islam na na sen fan jakamandi oya aya yeti en fi sonna ben oya aya yeti en dum fi worbe ben fa azuhuma haray lorrebe fa in taba si be dido si tayoni be tubi wa aslaha bi mu'ini fa a'ridu anhuma haray tertebe jangube go kono nabiri jangube go nabiri aya arano on ko fi sonnaabe waado ay noobe zinaabe woni ko jombaabe wonna jombaabe aya dida bon ko fi worbe ben jangube go kanyum nabirali jangube go hebi famugo kambe be ni honno wo aya dodojo wallati yatina alfahishata on don ko fi rebbe amma walladhani do ko gorko e debbo bimaana doga heddagol ka ciudi do ko jomba ben halana dun meme na zefan jangube go an nabi don wallati ben sonna be jombaabe wadai be ko boni tay sede be nayo hebike ko be luttu ka ciudi do ko jomba ben dum joni no walladhani gorko e debbo be jomba mo jomba ka jombali ben non si wadi yennebe jalkitombe dum an do fo kon no woni mana di dabo me na se fani mana di dabo mana di dabo aya arano ko fi jomba de aya di dabo ko fi gorko mo jombali e debbo mo jombaka walladhani ben di do yani gorko on e debbo on mo jombaka jango be go nabiri non kany fami ke mana di dabo cherno be go hebi kadi famugo famu tatabo cherno be go ni walladhani ben worbe dido wadube hon dum ko wiete ko liwat sikke gorko e gorko hidugol e baldi on hari asariya on ni walladhani ben dido kadi worbe dido si hidi haray fa azuhuma lorrebe jonno lorrugol be dongol non lorrano jandi no ay woni pigol be haabe maya pi inna ngawande hakku golbe soku golbe dun do fodo natorido jangobe go inni o aya dun ko fi worbe dido wona wolede fi si worbe dido anan nangama nyaworde ko onnu fa azuhuma lorrebe lorru gongol do non hande kadi sari yini lorrebe hande kadi non laamu gum happata honno be lorrirde nana se fami sabu se inni fa azuhuma lorrebe pigal ko lorra warugol ko lorra e yobinede ko lorra dun do fodo natorede der halferende sabu halferende haray ko innan wandema konde mujmal fami ke do en hebi jeedu manaji tet imma inne arano on ko fi rewbe jomba ben dida bon wona worbe e innan wandema worbe be innan wandema duma jombu ben inne arano dum rewbe woni jombi jombaka itode aya arano on worbe e rewbe jombi jomba aya dida bo on e duma wondema si himbe si gorko e debbo wadi di duma zina mana dida bo on aya do jonga ko fi jomba ben lele jonga ko fi be jomba ka ben mana tata bo on aya lele jonga ko woni e yawtu den ko fi worbe dido nangidaabe haray ko fa azuhuma jama fami nyaawo jaden tak daga Allah non dal inna Allah tabitinu Allah kana olatike tawwaban ko o jabo heewdo jabude tububuye rahiman heewdo yurmede do enen en jangi nyaawore den do jonnon ka andin tingol de ayje do de wadama ko wiete an-naskh de ayje de jangude do jonno de wadama ko wiete wono an-naskh jangube go inni haray de wadaka an-naskh ko woni de wadama dum takhsis haray de wadama ko inete at-takhsis sawan kana yinu de ko de nasakh ma de wadama at-takhsis kunu woni ko ko wandenga sifade do c'est que harisi sonna jo wa izina jombi jomba ko yo heddo ka sudu aya on non ari inni jomba be ben hande kadi ko be war be jomba ka ben ko yo pie lo rutame dere
jakanandi aya on kasuratu nuri to monti nyaore aya won do on kasuratu nisa mahertini aya won do on kasuratu nisa jakanandi odo aya hande kadi on enen en gollifirta mo odo aya sabu hande kadi goddo wadi zina enen en innata heddo kasur ko ene tengon ko odo aya gollifirta azaniyatu wazani fajidulu kullawaid minun tijal sewoni na ina jombado ma jombudo stayno woni ko jombado ma jombudo donc ayatu rajmi on gollifirta jaka mi andi hare aye de montude koko janguden do ko e aya innen imma innen ko ayatul jald aw ayatul rajul kununi ajjald ko ma pi gongol loru teme dere wonande sonnaaju mo jombaka e gorko mo jombaka si wadi zina sede be nayo hebike o piete loru teme dere de nyaawore de janguden do irin en go yo heddo ka suudu den nyaawore don ko fewndo l'islamu ari kesu bayino woni ha dina ka hebi dole Allah subhanahu wa ta'ala wayli den nyaawore don additi nyaawore heere ko nyaawore heere den gollitirte gollitirta ke nyaawore hiddere den nana sen fam joni no si tay woni ko jombaado ma jombudo on don ko arrajul o wadete ko wiyete o ferete kaaje ha o maaye jonno sey woni ko jombaado ma jombudo si sarti jidin timmi ide ngandi kanyum kadi fi ya famude do ko be hota ka defte fi ga si tay woni sarti jidin timmi kon ton itu de wodo ko ni ten ayatul rajmi o do no tabiti ke alqur'ana hukman kanyawore kono o tabitira bindi ko kanyawore ene jangino arai no jeya ko be non dum hari aya o wona ka suratul hujurat afwan ka suratul ahzab kasuratul ahzab asy-syekhu wasy-syekhatu idza zanaya sitay woni be wadi azina Allah subhanahu wa ta'ala en nonu farjumuhuma are fere de kaje nakalan min Allah ko yaggi ko yagginir golbe iwde ka Allah wallahu azizul hakim on non ay ko wono de suratul ahzab are o tawaka kan der mushafu ton kono himo hukmu makko on der ton yakamani jonno kombo andini en dun don ko inete ene waduno be zina be en fewdo nu laado wuruno tay hibe jombi ma hibe jomba kono be wadano ko rajim tabitinu laado wadi on sonna be dido rajim holli jonno ko faminta en ko dun ko baynu laado gollitiri nyaawore den famine wonde ma aya on hino der ton hukma jama famika yakamani jombudo e jombaado si wadi zina ko de nyaawore do gollitirte sabu nu laado ko de do gollitirte sim ko mo jomba ka non haray ko de do nyaawore gollitirte pi gol a leuru tiamide ko ko janguden do joni yontigi woni ka suudu sik tay woni ko gorko on tigi yalle dun don ko fewdo l'islam arno pet dun no gollitirtake hande kadi ko nyaawore heere jonno ko fiwnu Allah subhanahu wa ta'ala wadanta nyaawore hanga sa waylande wasi tay woni haray gandal makko gal yaaja ko inne te gandal makko gal no hubbi di piti di fu ko o wadiri dum don ko fi ta bani adama sonde wotu be zina den ko fi yobe accu zina kay l'islam adi tawdi be e zina arali lippiti be tum bori be e zina hare le l'islam sintu lawol no be accitirta zina seda seda de tawdi hari si goddo heddi ke kasudu sonjoto ko dum non duiti e zina wa ha non sari am ari harmini zina o mutlaqan jama fami ka alla nun dali innama tawbatu ande no tubu buye ala Allah jonno do ala Allah nay minu fawike Allah sabu sai ni fawike Allah haray wonti on wonti wajibi hay fus no wona e hore Allah no wajibi hay fus ala ko inneten Allah no waddi ma wadu gole hore am Allah ko wada ma wo ko e bural Allah kanu wadaki mo jonno si tay jonno kono mi firita do ala Allah ko yen innu ala fadlillahi wa rahmatihi ala fadlillahi wa rahmatihi na yuminu de innama tawbatu hare ande no tubu bi ala Allah fawike Allah sabu sayni fawike Allah hare sayni fawike hore makko hare woni obligatoire hare woni be mo wada Allah non kayo fuswa akim me ala sen fam hare ka aka firtu goddo ala Allah ya kamandi do won do ko be min nawu ala fadlillahi wa rahmatihi ya kaman dina min ala Allah e hore Allah sam simini e hore Allah hare wonti wajib fusno wadaki Allah ya kam yandi hare tubu buye Allah subhanahu wa ta'ala dali innamat tawbatu hare tubu buye ande tubu buye ala Allah
on e on e fawi ke yurme wiyana yurmede makko den e ural makko ngal haray sa tuubi Allah jabanima nafi no waddi mo jabugol ko yurmede makko den e ural makko ngal mo jabiram ma tuubu ya me anda sen fami fi wata en duma firu haray no waddi Allah sabu ala on daiman nora wande haray tadullu ala alwuzu innama tawbatu haray tabitino tuubu buyeo ala Allahi fawi ke ko wiyeten e bural Allah ngal lil ladina wanande ben ya'maluna su'a beno wada ko boni bi jahalatin hore majjere majjere do non o ko ko windi do bi jahalatin de do no haton hini firtede mo bi jahalatin do faanda ka majjere bi mana hara on tigi anda ko faanda do bi jahalati hore majjere e hore majjere andugol lette de o hebo yita de yawmal qiyam jonno tewido wadi anda ko lette hon de hebo yita to bi mana nay hinaya firudo bi jahalati hara on ti ganda do sawa an kana ko tewido na tewido hejjutudo wana hejjutudo fo no natorido sabu en fu de majja lette de on ti hebo yita de yawmal qiyam me razo fami naye hinaye firtudo bi jahalati hore majjere famen ka majjere don tewido kanyun jabantake e tubu buye sabu ko wadudo yore majjere tu jabante ina dum ayam firti ayam ko firti ko kala wadudo e majjere andugo lette de la har jonno fo no majjadu sawan kana ko tewido wana tewido hejjutudo na hejjutudo fo no majja lette den yawmal qiyamah enen en janguna dum fi majje kon hay goto yali me anasem fami jaka me andi jahalati don ko bi jahalati majjere andugo lette wonde de yawmal qiyamati na yafiru do de jahalati majjere bi mana tewido Allah jabantamo to tubube hay sa wadi ko boni hara a tewi sa tubi Allah subhanahu wa ta'ala jabat sa la ini tubube ma hal fere den jama fami de ودون على دال يعملون سو انما التوبه هر اندن توبو على الله ان وندما فويك يرمند الله دل للذين ونندبن يعملون السوء بين ودك بني بوديرند نو سبهون دو بجهاله فاير مجره اني مجره ندو يعني مجره اندغو لته كو يوندري اكونكو او وادي دو وني كو تيوي دو وني نا تيوي دو ججتو دو ناي ججتو دو ثم سيدون دو في يتوبون betuba min qaribin ko batti betuba on ko batti alla inni wondema hare tubu buye wonani ben waday be ko boni tawa hibe majja andugo lette ko yowondiri e kon ko boni ko be wadi don kono be gayna don tum be hikkintina don tubu buye jaka mandi ko dum hida sawar sa tewi ke awadi ko boni ma atewaki awadi ko boni ma ahejjiti awadi ko boni ko buri moddude ko dum ko ya jokkintin don kisan tubu buye kurun Allah dali thumma sidun don fe'i baybe gayni wadde ko boni ko yatubuna bihi be tuba min qaribin ko batti jonno ka numa ka min qaribin do ka dimin min qaribin ana be do ka dum kadi imma inne ontigi gayna wadde ko boni ko tum hikkintina do no tubu biyaw har accitali ne accali ha ne bita e de waye fete de non min qaribin ko batti e wadugol bonere len jangube go inni min qaribin ko batti fote daka aduna ga harayno considera ko fote mayde den arali aray dun don fono natori onno harayno natori ko batti jaka mandi do kadi de mari manaji didi imma innin thumma yatubuna sidun non fe'i be tuba an qaribin aw ko dum min qarib ka nam min qaribin ko batti bi mana be wada ko boni kon tumbe hikkintina do harane bi tali tubu bu yam don ko mana ara non mana dida bo be wada ko boni kon kono don ha do yo mayde den arde be tuba sabu dum don fo no konta ko hunde battide kono non si mayde den nangi on tigi ka sakaratul maut hande kadi haray tubu bu yam jabeta kadi kadi jaka mandi kadi do min qarib do hide mari mana jididi min qarib yani haray ko ko batti e bakkatu on ma min qarib ma ko batti e den gurdam makko dan fop adoyo mayde den nangudem jama fami don Allah subhanahu wa ta'ala no innon fa ulaika be sifabe do waday be ko woni be fewti Allah subhanahu wa ta'ala be tuba Allah subhanahu wa ta'ala inni
يتوب الله عليهم الله سبحانه وتعالى جبنا يتوب بوي وكان الله الله ان لاتك عليما كو اندو لا يتوب بوي مبه الله نسنديري كو همبو توبيري فيو جماو انو توبي ما كو همبو توبيري في يينغو كو همبو توبي ني كاري كادي هاركو لابينغول انيجي مون الله ني عليم ميدو اندي صابو يمو اندي كو سومي كابا ene ni no tubu buye on wona iugol kam mabbe taw e iugol ka sewbe be tawto ya mabbe wona non tubu be tubu buye ko sartiji di tawata sartiji tati terno be wadi akhdariyu hino yeti en pos an nadamu ala ma fat ko ni sugol ko dum inne wonde ma peji feddu di desida kanyum kadi fiboro ka berde watta ta hande kadi ni bay ko wiete dewe sa wadi dum don hare atubi hakuna ma yalla jonno ko woni hakuna ma himbe ben ko dum don kadi jonni tabe non shartu rabia haray dumanoda haray hatto jina e noddugol ma defugol ma hawargol habber goro ma ko nande mudu dum non fo haray ma anzalallahu biha bisultan ko woni tububu yanko ya hakkunde ma e Allah mu'ina hakkunde ma e Allah hakkunde ma himbe ben jondita ko sida nyawlino himbe ben ma e ko nande dum jonno sida yennuno goddo ma da nyewuno goddo ma dum si on tigi no wuri si on tigi no wuri ko ya yahu toro da mo yafuye na ya yahu kadi honnum nata e ko wiete sifagol detaaji di wa yahi da yontigi inna modi mido fala ya yafolan kala ko mi bonnuma na yaw inna ko mi waduno dum do ko mi waduno dum do ko sina dum non anu gasa jommun ko den nyande kanyum gadi nangodirto ko wadi be ni pg gonno ton ko yartu dum anu siko jawdi non siko jawdi ko yar jonnita ontigi jonno sa anda go jommayri hara anda jommayri mayi mayi no mayale ko aditu sifa mayri sakoda ko aditu sifa mayri sakoda ko non tububu الله سبحانه وتعالى إنه وليست التوبة توبة بيا أن لا تناك للذين بي يعملون السيئات بين ولك بني حتى إذا حضر أحدهم الموت هاسي ميدن ننجي قرد مأبه قال أنتجي قال أوي إني تبت الآن هرم توبي جون جاكا ميان ديون توبة بيا الله سبحانه وتعالى نود تدمال توبة بيا ها فتي ميدن دين أرالي تبما سي ميدن دين نون تبما كما tawi angama ya woni few don sa tobi Allah subhanahu wa ta'ala jabata sabu ko fiyete fir'auna tobuno fir'auna atobuno ni amantu mi gobdini ko nonno nafalimo inni tubtu al jaka gandi Allah subhanahu wa ta'ala jabata no tubu buye jokkudo ko boni jokki ko boni ha mayde den tebbi mo ado ya mayde den tebba demo hebo wono tobude ko bay mayde den tebbi kemo sabu ko fi hon dun no ko woni sabu o do jabanta ke tubube hadi o jabane tubube sabu si tay woni wonke kenke yaranama hande kadi haray haqille de gonno nyiba jollo si tay woni goddo ala haqil o jeyaka e waddinaade sariyaaji be dun waya bobo pedu enen en innata ko yomo julu fiyonno sabu haqille den timma o da kadi bay mayde den teddi kemo hande kadi o yalti e yewbe Allah subhanahu wa ta'ala fewti di yawtere mum den yewre mum bi mana o joga ko wiyete inna wadama ko wiyete ataklif kelle fiyo bi man Allah subhanahu wa ta'ala dewtal nyaawre yawre makko e mala safa jono si Allah subhanahu wa ta'ala dewtal nyaawre makko ne yawre on non hande kadi ko wowlata ko fu sari on dettata mala safa ko fiyon si goddo woni ha bayde den kebbi kemo so tuubi don Allah jabata ko fiyon ko sabu don himo mari nyaawre go sabu hande kadi o natora e be Allah yewti be o natora e ko wiyete ko hellifabe be Allah yewti be de tawde non hande kadi onatora ka yewtere hande kadi ko wolata ko hande kadi sari yawno detta ko nomoli illaw Allah dali walaysati tawbatu tubu bi yawm la tanaki lil ladina wa nadabe ya'maluna sayyi'ati bin wana piji boddi hatta idha hadara ahaduhum al maut haysi mayde de hebi gobbe mabbe qala o wi inni tubtu al an haray pellet mi tubi jodi walal ladina wana ben kadi yamutuna beno maya wahum hara al hali mabbe kambe kufaron ko be heferbe ko be do dido Allah subhanahu wa ta'ala jabanta bi tubu buye o ya on ko nafigijo sabu gurna makko fu hari hollu ko yeddo wala ka berde makko ko be yewti ka maya o ni lomo gomdi ni ko nafigi dida bon kanyum ko dum heba ko gurna makko fu ko kefran kanko jaka mandi aya arana on ko nafigi en sappi aya dida bon ko hefa be a sappi da fami ke in go do walaysa at tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al maut qala inni tubtu al an komo jogi odo ji ko nafigi be joko ko boni ha si gayni don inna abi gomdi ni si may ndengari dun ko nafigi ben Allah non inni kadi bi jabanta tubu bi hobbe kadi walal ladina yamutuna wana ben kadi mayebe wahum har al halima be kufarun ko be heferbe
ulaika beedo nafigi ben kanyunga heferbe ben a'tadna lahum min marani ben azaban latte aliman musude jakami andi sina beedo dido dabal tubu buye nodditi dabal tubu buye nodditi Allah subhanahu wa ta'ala non adali ya ayu alladina kono ben amanu gombimbe la yahillu lakum daganaki on antarithu nisa anderono ton sonna be ben karhan e hore dole dono ronugol be dole ko dum odo ayahino mari sababu annuzul hari ado l'islam hari su goddo mayi be nguli makko di ronirta ba jawdi makko di hari ko nu so be nguli makko di no jeyandu e jawle makko de bibbe makko be ronaino be nguli makko di wali yube makko ben ronaino be nguli mabbe di bi mana hari sonnaajo ko dum hari sonnaajo no way wana marsandise no yirten ni jawdi maydo onno sende hari ko non sonna be sendirte ko Allah subhanahu wa ta'ala hari si goddo mayi goddo no wayo jombude birum rona birum ko Allah subhanahu wa ta'ala ya jeppi non wala tankihu manaka abakum wata on resu be babirabe mon be resi sabu hari dun no wada sariya men on non jeppi teddini sonna be jonneti ko wiyete hakkeji mabbe di ko wiyete droit de la femme sariyam inni kono yo gobdimbe daganaki on feew de rono ton sonna be ben e hore dole jaka mi andi hon dum do innugol karhan yahore don de halfere do woni de halfere do de fandaka seke sel la tayo ron honnu sonnabe ben duma sonnabe ben harabe weltaki sel la gorko honnu ronugol be nguli babe makko ni woni ko yahore dole woni na yahore dole jaka mi andi innugol do karhan de halfere do haysi de do ala dun hin way waka alla dali don wala taqtulu awladakum khashyata املاق قال دليلوا ولا تقتلوا اولادكم انما دما خشيه املاق وتأمروا بهم بين سبحولغول كوبيتي انو تامبره باسل جون نون اني انن دو جوني سي غدو هولا باسل فيو هارينو سيلا يو وارو بي ماكو بين سيلا jaka mi andi kalfe goo no woodi ɗen ɗon firtan en tun kono hina ɗen ɗon fanda gayru maqsud bimana oɗo koye wiyete no karhan kon ɗum ko kaydun gayru maqsudu seke se inni ɗo joni wota on waru ɓiɓɓe mon ɓen fi hulugol ko wiyete tampere hay sa hula tampere sellata yawar wonnu ɓiɓɓe maɓe ko noon kañum kadi firirte nde halfere ɗo nayen faamu ka nder aya ga aya on inni wota e rondu sonna ɓen e hoore doole donc himno sella rondugol sonnajo hayse noyore sonnajo jeyaka on ɗum e ko wiyete dondi ko jawdi mayɗo sendata kono nene ɓe dawaka nderto mana sen faami sike mana on ɗo wonayi faamu ka nder aya ɗo haray sonnaɓe ɓen si tawi woni ɓe jaaɓi no sella yoɓe rone kamɓe ɓe roni rewa jawdi ndi ɓe mana kamɓe ɓe ɗuma sende sellata haysi ɓe jaaɓi ɓe sellata ɗo no se inni ronugol ɗo hina fi ko si goɗɗo mayi goɗɗo ara jombitamo wonan ɗon falade mana ko sendutugol jawdi makko ndi sendutugol jawdi makko ndi jawdi mayɗo on sonnaɓɓen tawaka nderto sonnaɓɓen koɓe être humain koɓe bani adama ɓe jeyaka e jawdi sendeten ndi jaman faami ɗo ko ɗum Allah daali ya ayu alladina kono ɓe amanu gonduɓe la yahillu lakum daganaki on an tarithu nisa nde rono ton sonnaɓɓen ko ɗo hande faamude dagotako ronugol sonnaɓe ɓen wa jawdi hino sella non hon num après si gaynama few yaha toroɗamo jombitamo ɗum ɗon ko feere kono sendirgol sendugol jawdi ndi senda kadi ya sonnaɓɓen sonnaɓɓen sendetake saabu sonnaɓɓen koɓe bani adama Allah no teddini bani adama jeyetake jeyaka e piji sendeteɗi jonnon innugol ɗo karhani ore doole ɗum ɗon kañum kadi ko innugol on ɗum sellata yon ronu sonnaɓɓen tentini non kadi hara koyo doluɓe wano sifano wonno ɗo gerdude no jakami andi ɗo karhan on o tawa ɗo o tawaka ñawor nden ala waylade jaman faami mana o saabu nayen innonu karhan e hoore doole mimana si sonnaɓɓe no jaaɓi hara koyen sendutuɓe ka jawdi may ɗon ɗum noon kañum kadi sella Allah subhanahu wa ta'ala noyni wala taadulu hunna wata on ɓittinɓe kadi wata on doluɓe ɓittinonɓe sattinanonɓe li tadhabu fiyon yahu fiyon naɓu
bi ba'di ma ataytumuhunna e yoga ko be e ma ataytumuhunna e yoga ko okkudon be ko bi mana yoga e tenge ko jondudon be ko do kombo dum annado ko yeta do ko waliyabe dum waliyube sonna be ma modibe ben modibe go ko dum watta mi wanda e sonnajo ndo kanyum kadi harino wodi adol islam mi jomba rewbe tawa sonnajo go mettitino la sonnajo go e der be buri andin mi mettitino la hari ko honnum be wadaino be geray woni ha honnum hande kadi be lorra on sonnajo don be piyamo be yennamo be jalkitamo be wadamo piji din fo be salomo accutude be salomo accutude fi honnum fi yo be bidjumo don ha sonnajo ara inna modi joni accumi joni mi jonni tetenga de jonnodo ala ne fi accitan hara gorko wondo e bidjudemo on toña do kadi ko yindu toña hara sonnajo on no doftimo no wadi piji din fu kono hara sonnajo yaltino ka berde makko o mettina na sonnajo on o toña sonnajo fi yo sonnajo on innu modi accumi jonne mudi awa accitala ko dun sari on inni wota on bittin sonnabe be fiyo be jonnutu on tege mo be jonnuno tata hara ko di buudi don visa do mi anda sa fami mana sellanta worbe be sellanta kadi inde mo wande ma e kipube rewbe be ngom bidju gol sonnajo ka dewgal makko fiyo sonnajo on yeylir mo buudi fino accitiram al sariya non itintini illa si wona an yatina bi adabi fahishatin ko boni si sonnajo non addi wadi ko boni tawi gorko on wonda wawata wondude e mudum fala ka seedi do e makko arayno sellana gorko hande kadi landita golmo jawdi fi accitu gol ko wiyete ko al khulu mi anado sen fam c'est que gorko si sonnajo on do fti gorko sellanta ga gorko gonno bidu golmo fi yo jonnutumo fi yo accitumo si a andi sonnajo welatama hande kadi ko imanu accitamo madum munnyoda wonda e makko stay where I would kono non si tay no woni on sonnajo no o wadi ko bodi jonno ko no wadi ko bodi sa o bi fahishatin nane ngene ngene firi fahishatin non no zina o do no fahishatin kanyum no way wono zina o do no yaji buri o yanane o do illa an yatina si wona sonna ben adda bi fahishatin ko bodi ima be wada zina madum honnu be ronke doftagol bi mana be yalta ka galle mabbe ya hande kadi hada na kongol ma woni e dogude e hore mabbe dum do fonu nato do dum bi faisha madum wondo hara ko yennugol ma tum jalkite tum hoyne tum dum do fonu nato ri do kadi non bi faisha sabo odo faisha no setti o yanane ko zina fanda odo non kanyum piji buino nato ri makko imma hara ko zina sonna jo on wadi madum hara ko yellugol matum e jalkutugol matum e hoynugol matum mo jokki madum o inne honnu o mo bagage makko o yaaka mabbe tawa hara wona kongol ma woni e dogude wor makko ma o yaha o dabbo ya suudu hara si ko leede porte do o sans adresse mo wondu don on o dumanno fu si tay woni ko dum mo wadi wadi bi fahishatin bonne mu bayyinatin bangudo hara e don no sallama hande kadi landita golmo jawdi fino akitiram mais maintenant c'est fini o yi a sariya men on do honnu jabali worbe be dola sonna ben kono jabali kadi honnu sonna ben lorugol worbe be a sariya ngi gorko sellanta ma honnu dolu golmo fi yo jonne jawdi tawa ta haramo doftiba kono non anka sonna jo sa wadi ko boni tawi hande kadi a yennaymo jalkitamo wada piji di fu na wada do piji di fu haray do sellana kadi gorko on landita gol de dommagement mi mana haray jonna dum do mi akita jonno konko mo jonnete don ko hino wawi wonde hara ko gorko on lando sifa tengede o jonnunode bi mana si gorko on no dépasse no innay mbudi o lando sifa din do mbudi ma o lando ko buri dudude e di mbudi ma o lando ko buri fandude e di mbudi ko gorko on hande kadi ande sonna jon ko yon negosi me mala na fami anya wor jaka man jonno alquranam ala ko acca alaku alquranam acci ko dum alquranam allah ilmu wa tafsilan inna nga wonde mabbe kulli shay alquranam no jonni nyaawde de fo wi do jabali sonnajo on tonye kono jabali kadi sonnajo on tonya mudi allah non inni honno haray o liyo podo dirni am bidda
debbon fi yo jonne aja jawde yore ko mo doftima ko ma debbon kanyum kadi bije seria on newnane yo mbudi Allah ni wa ashiruhunna bil ma'ruf wondire e mabbe no moddiri onon worbe ben wondire e mabbe no moddi hoydo seria on yeta ken ko noni hombo wondirta sabu do lady be lady hino mari adam ngon no sonna jo jogi torte Allah ko ngini wondire no moddiri Allah innali haray ko de ko di konguli do hala ton ko di chonci do hala ton ko nyamete do watton ko du sudu do wada ton ko di mirangi do wada ton Allah inna ton wondire soccodire e mabbe wondiron no moddiri hande kadi non ko hombo firtanta e wondir gongol do no moddiri leydi be leydi hande kadi no mari adam ngom ko on ada do nyawanta en ko dum woni wondir gol do ko moddiri so dum soccodiro do ko moddiri Allah non dalion fa in karitumuhun la siom ani de sonnabe Allah subhanahu wa ta'ala nodande duma solution Allah indi kono yo worbe o liye yon wondu e sonnajo tawa o mettitino on bidom motonyo mo fiyo yahu madum o lo lando on jawdi Allah indi fa in karitumuhunna ono worbe ben si on anyi en sonnabe fa asa no gasa an takra'u shay'an de hulaton de no gasa anyon hunde wa yaj'al Allah fihi Allah wada e de hunde de anyu don non khairan mojjere kathiran hewde jaka mandi donu daren kanyum kadi Allah subhanahu wa ta'ala do yeti ene worbe ben ten hawju seydu dugol e sonna ben nu gasa har sonna jono mari jikku bondo mahi mo mari comportement bondo kono Allah subhanahu wa ta'ala yaltino ya jurri ya burdo tettude e der makko kono Allah subhanahu wa ta'ala ni asa an takraw do kanyum kadi kono fami ten Allah do ko fala ko wondi gangal e di seydi gangal ko do Allah inni do haray si sonnaajo wadi dum no sinuma wadi do kono onon wadbe ben haray munnye sabu hido waawi on sonnaajo hino waawi jogade jikkuuji caractère ji boddi go kono tawata hara honnu Allah subhanahu wa ta'ala yaltino yaka bibbe makko ton himbe gandudube himbe labbe nafaybe tagorne bob jonno bay Allah subhanahu wa ta'ala daren do balagatul duma balagatul qur'an Allah indi fa asa an takrahu hari ko hondu wonde yewtude do hari ko fi sonna wonde e yewtude do Allah innali fa asa an takrahu mra'atan ani on sonna jo o nonu so ani hunde sabu do hunde on sonna jo no natori der ton e pigi din fop mi Allah se fami Allah subhanahu wa ta'ala ko nini fa asa an takrahu shay'an de halfere do sikono aya on fokkitir nonon hanno ko ndun inete imra'atan sam ko fi sonna wonno de yalde ko Allah subhanahu wa ta'ala wattitiri de halfere do imra'atan shay'an fi yonde boftu bimana no gasa anya wondugol e kari harana de guma fi ko hara mo yere no kander wondigal mom no gasa anya inne wonde ma ho wondiro e kari no gasa anya wadugol ndo bimana piji buidi anyata no gasa hara nafore ma no derto jaka mi andi ettu gol do sonna jo lontidira mo sey an ko fi yo hala kan burtu yaaju gol harana sonna tu sabu si tawi woni hattu no do ka imratan asa an takrahu imratan hanno kono gasa son anyi sonna jo Allah yaltina mo jere on sonna jo non kono Allah non no gasa son anyi hunde hanne gar sonna jo no natori der ton suudu no natori der ton bani adama no natori der ton geygu no natori der ton pedi de fo jaka mi andi wattitir gol do imratan shay'an haray halakan kadi burtu labede burti kadi yajude jama fami ga alla indon wayaj'al Allahu fihi alla wada mayri khairan mo yere do kanyum kadi khairan on do ko nakira o jogaki ali fe lamu do kanyum kadi kon ko mo yere moftude moƴƴere moftude Allah kadim kadi waɗi ko wiyete was o indi kadi nden moƴƴere ɗon kadi aray ko ɗum kasiran ewde ɗum ɗo fof ko yeetagol onon worɓe ɓen haray watte e yila jogito ɗon ɗo yon seydudu e sonnaɓe mom ɓen tawa hawdu seydudugol mabɓe surtout noon si tawi woni koɓe woni e waɗude kon naakot ko tawata koko yowdiri e jikkuhoy haranako lurridina haranako lurridina Allah inni aray supporté aray bam wakkine muño ɗon ɗum ɗon saabu Allah no wawi yaltinde nafoje buy e mabɓe haray inchallah ko ɗo wonɗen e hattude haray ko ɗe ñawoje ɗo fi tububuye on e janguɗe wondema Allah subahanau wa taala jamana e fo tububuye kono keeli ɗiɗi pet goɗɗo woni jaɓantake tububuye ɓe inne wonde makko aya o janti ɗo bon ko si tawi woni mayde nden teɓɓike on tigui e si tawi woni on tigui mayidi e ko wiyete kefarankaku haray ko ɗon woni on tigui jaɓantake tububuye sari on kañum kadi ari innen haray wat dagaki yen dolu sonnaɓe ɓen
sonnajo naroneteɗo sonnajo jeyaka e jawdi ronetedi ndin si goɗɗo mayi haray noon kañum kadi wota e dowluɓe kadi fi hettugol ko jonnunoɗon ɓe kon haray kamɓe kadi noon siɓe waɗi ko wiyete ko boni haray hande kadi ino sellana gorko o landagol jawdi allah noon inni haray si tawi woni ɓe jogui jikkuji bonɗi haray muñe saabu allah subahana wa taala no wawi yaltinde e mabɓe innen wondema hunde e moƴƴere hewde haray noon e ɗuma illa on ɗo illa an yatina bi fahishatin haray ɗo illa on ko istithna munqati e haray na istithna muttasil haray ko ɗo wonden hattude. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.